Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Haray ɓaawo jonde Allah subhanahu wa ta'ala, waɗɗo ko jari jarnireede, taguɗo asamaawu, tagi leydi, tagi bani Adama. Waɗani en neemaaji ɗuuɗuɗi ɗi waawataa kontugol, annden total majji. Haa Allah subhanahu wa ta'ala tigi no daali e Qur'an, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Hay si tawii en kontii total neemaaji ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗani en, immorde e neemaaji feeñuɗi kañum e suuɗiiɗi, en waawataa anndugol total majji. Haray ko lanndaɗen ko jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala e ko o waɗani en kon. En waawataa huɓindagol annden total majji. Sabu no honɗum? No jeyaa e neema moolanaaɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala waɗani en, tagugol en tawo waɗa en ibnu Adama. Ko yewti Allah subhanahu wa ta'ala yewti e Qur'an, هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Allah daali ko pellet arino e kan e bani Adama, tawi hay fus alaa ko wowlee fii makko, o woodaaka. Ɓaawo non neɗɗo ronkugol woodeede, tawi ndelle ɗon o waawataake diisondireede. Est-ce que mi tagete mi naɓe ka aduna, mi waɗane neemaaji, tawi ɗum ɗon fof alaa nder ɗon? Ɗum ɗon ko ikhtiyaaru Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah suɓi moƴƴini bani Adama. Jooni non, fewndo neɗɗo on kadi moƴƴinte, si Allah subhanahu wa ta'ala no faalano o moƴƴinayno on tigi, o waɗa mo leggal, maa o waɗa mo kulle ɗen ka buruure, maa o waɗa en ɗum. Tawa en anndaa valeur ko wiyetee kon haqqil ko bani Adama jonnaa ko, immorde e ñaamugol ko laaɓi, e ɓornagol ko laaɓi, e moƴƴingol cuuɗi ka naata. Ɓay wii kulle buruure ɗen kanje no ɗe wuuriri non. Ɗum ɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala diwni en ɗum ɗon. Wondema yo waawi mo jarnugol o neema moolanaaɗo, mo ardi en bani Adama, mo inni Allah subhanahu wa ta'ala mo inni wondema bani Adama no teddi. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. Bani Adama no jonnaa teddungal moolanangal, no jeyaa ɗen ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala no waɗani goɗɗo rondo bani Adama. Kulle ɗen kañum fow alaa ko rondo ɗum naɓa. Sinaa sanke ko woni boobo mum, neene makko wallitike kon haa ko waawi yahugol. Jooni non enen Allah subhanahu wa ta'ala no eltani en hakkille moƴƴingol piiji ko ƴetta en naɓa, ƴetta bagage uji men ɗin, ɗum ɗo ko neema moolanaaɗo ni. Jooni non no jeyaa e neema kadi ɓurɗo on ɗo mawnugol, waɗugol e yimɓe julɓe. Sabu non honɗum? Ko innetee kon peewal ko iwruɗum ka Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah subhanahu wa ta'ala arsikata. Ɗum si ɓen ni, الهداية التوفيق والهداية التبليغ. Ko peewal hawrindineede, kañum e peewal laɓɓinaneede, ɓanginanee. Donc, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala weeti ka nder Qur'an, nokku goo inni Muhammadu, إنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Haray Muhammadu, an ko a fewnoowo e laawol feewngol ngol. Aaya goo Allah subhanahu wa ta'ala inni, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Ko yo Muhammadu, a fewnataa on mo yiɗuɗaa. Ko Allah subhanahu wa ta'ala woni fewnoowo on mo o faalaa, faalanaa peewal ngal. Donc, en anndi aaya arano on, kanko ko woni e tindingo ko الهداية التبليغ, ko peewal ngal Muhammadu jonnaa ngal, ko peewal laɓɓingol ɓangina, yewta haa laaɓa pos, ko ɗum ɗon Nelaaɗo jonnaa. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Fawaaki Nelaaɗo on sinaa yus laɓɓingol. Yaafoɗon non min ko mi ñanndoojo seeɗa. E fawaaki Nelaaɗo on sinaa yottingol, ɓangingol, laɓɓingol. Ɗum ɗon ɓe jonnaa. Amma ko wiyetee kon iman fewnugol ngol, Ko Allah subhanahu wa ta'ala jogii ɗum. Jooni noon Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e annabaaɓe buy e yimɓe buy, ɓe wiino ɓe tawi ko dannata goɗɗo lette laakara ko gonɗinal, ko iimaanu. Ɓe wiya yimɓe ɓe yiɗana ɓe ɗum, ɓe faalanee ɓe ɗum haa ɓe tawa ɓe waawataa ɓe jonnude, haa Qur'aana on intervene. Ina sorto nder ton, ko programme an o woni ɗon. An ko laɓɓingol ngol tun. Nelaaɗo noddi bappa muuɗum. E hoore ko bappa maɓɓe tanngiiɓe kon, yurmini ɓe, yaadi e maɓɓe ka joolol, waɗana embargo, waalodi e maɓɓe ton duuɓi 3. Wattiri tigi ɗin fof, Nelaaɗo yiɗani ɓe ngal peewal haa ñaañaati tingal. On sey Allah subhanahu wa ta'ala jippini o aaye, "Innaka la tahdi man ahbabta." A jonnataa gonɗinal ngal on neɗɗo mo yiɗuɗaa. Ɗum ɗo ko e junngo Allah subhanahu wa ta'ala woni. Tawi ɓen ɗon hoddiyonaaka peewal, ɓe gerdaa ɗon haa ka ɓe maayata ɗon, Nelaaɗo wulli ɗon noddi, inni yo ɓe innu la ilaha illallah, tawi waawataa marsude, woni haa wonti ɗum sorta, Nelaaɗo inni kadi mi toranto ma Allah, tanke mi haɗaaka, Qur'aana yetti haɗi. Kondanaaɗo. Donc, Annabi Nuuhu kan kadi, ɓiɗɗo makko on, o yiɗani mo peewal ngal. Yahi ɓay problème on posike, o noddi ɓiɗɗo makko on, "Ya bunayya irkab ma'ana." Ko ayyo ɓiɗɗo an, aru waɗɗoɗaa wondude an ka nder laana ga. Jooni noon, kanko o heɓi haqqille innugol, "Sa aawi ilal jabali ya'simuni minal ma." Mi yahoya ka fello to, fello ngon danday lan. Nuuhu inni mo, "He, la asima al yawma illa man rahima rabbi." Alaa daɗoowo, sinaa on mo Allah yurmi, ɓetti jumɗina. Ɗon kadi ɓe naɓi ɗon haa ɓe tawoyi, ɓe sakkitoroyi ɓay Nuuhu fuɗɗike intervenirgol. Walla subhanahu wa ta'ala sakkiti ko selugol Annabi Nuuhu, wondema Annabi Nuuhu ɗaɓɓi yaafuye sorti e nder problème. Wono la ikraha fi din. Forcé alaa ka diina, ko goɗɗo goo ɓiɗɗo makko, o faalanano peewal ngal haa e gonɗinal ngal, ɗon kadi ɓe gerdi, Qur'aana on intervenir. La ikraha fi din, forcé alaa ka nder diina. Ko ɗum tini ɓe wondema, o lislaamu Allah subhanahu wa ta'ala arsiki en ɗo, ngal gonɗinal ngal Allah subhanahu wa ta'ala arsiki en, en jarnay mo ɗum ɗo ko neema ni. Sabu non honɗum yimɓe ɓurɓe en gannde, ɓurɓe en jawle, ɓurɓe en laamuuji, piiji fof no wondi e majjere mum. En anndi na doole men, na ganndal men ittidiri ɗum, ko Allah subhanahu wa ta'ala yurmeende makko o arsiki. Jooni noon ɓe inni wondema ko innetee ɗum al imanu lughatan at tasdiqu jazim. Ko innetee iman ka haala arabu, ko goongingol waɗɗingol, goongingol waɗɗingol. Ya waɗɗi, mi waɗɗi e ma goongingol. Ko ko Allah subhanahu wa ta'ala jippini, Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam fentiti fii muɗum laɓɓin, waɗɗi ma goongingol. Ɓe inni wondema ko joomiraaɓe gannde ɓen fotti kon ko innetee kon iman. Al imanu i'tiqadu bil qalbi, wan nutqu bil lisani, wal amalu bil jawarih. Ko innetee kon gonɗinal, i'tiqadu bil qalbi ko qirritagol ka nder ɓernde. Sa qirritiri ka nder ɓernde wondema Allah subhanahu wa ta'ala himo wooda ko o goonga, o neli nelaaɓe ɓen, wondema aljanna e yiite no woodi, ya fawa ko innetee kon, ya waɗa ko innetee kon at-takallufu, dewal. On anndi ko senndindiri en e mumunteeji ɗin, ko huunde wootere pet ko waɗa ɗum kon takalluf. Enen yen fawa yamiroore e haɗoore. Mumunteeji ɗin kañum fawaaka yamiroore, ɗi fawaaka haɗoore. Jooni noon yimɓe fawaaɓe yamiroore nden, ɓe lantike kon ko ɓe yamiraa. Fawaaɓe haɗoore nden, ɓe lantike kon ko ɓe haɗaa. Jooni noon ko baaba Adama ƴettanno en ɗon garanti, hoolaare nden, weeɓitana nokkeeji ɗin fof, ɗum ɗon fof tawi ronda ko baaba Adama rondi, ka ben men Adama rondino ɗon, en fof en naati. Hay gooto alaa ka sortoo. Takallufu, faweede. Donc, jooni noon, sa qirritike ɗum ɗo ka nder ɓernde, iman o yonataa ka qirritoɗaa ka nder ɓernde, hara a wowlaali ka nder ɗemngal. Ɗum ɗo lislaam o waawataa ƴettude ɗum. Ko maa wowla. An-nutqu bil lisaani, seeditoɗaa, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Donc, si ɗum ɗo waɗi, al amalu bil jawaarih, gollitiraa noon gonɗinal ngal ka nder tere. Jooni noon, ko innetee iman, si ɗum woni haa naati ka nder ɓernde, sukike, wuuri nder ɗon, Haray noon no lanndii hannde kadi doole gollitirgol ɗum ɗo yiyoo ka kene, batte mum on ko maa yalta, présentoo ka nder kene. Anndike wondema leggal ngal aawiri ka nder ɓernde, ko maa noon ngal fuɗa toon, ngal laya, ngal waɗa dimɗe, dimɗe ɗe yalta ka yaasi. No jeyaa e noon, e maa noon ko yahata ɗon ko nokkeeli ɗiɗi. Hakkunde maa e Allah subhanahu wa ta'ala, haqqeeji ko fawi hella maa kon e Allah, ko woni kon juulde nden, kañum e korka kan, e ittugol zakka on, e hajjugol ngol, e kala ugungu ko woni hakkunde maa e Allah subhanahu wa ta'ala, rewgol mo, hay sirkanaali mo, ɗin ɗon fof ko hakkunde maa e Allah, maa iimaanu on golla ɗon. Hakkunde maa noon kadi, al huququ baynaka wa bayna nnas, hakkunde maa yimɓe ɓen, ko maa on iimaan on kadi golla. Jooni noon, iimaan on no jogii maa o heɓa doole ko o dartora problème ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala no waɗi ko wiyetee on al aya khabariya, humpitugol ko honno o tagiri tagoore nde. Honno o wi'i, "Zuyyina linnaasi hubbu shahawat min annisa'i wal qanatiri al muqantarati min al fiddati, wa zuyyina linnaasi hubbu shahawat min annisa'i wal banina wal qanatiri al muqantarati min al zahabi wal fidda wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harth. Inna dhalika mata'ul hayati dunya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Qul aw unabbi'ukum bi khayrin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatin wa ridwanun min Allah. Wallahu wa azwajun min Allah, inna Allaha basirun bil ibad." Donc, ko ɓe inni wondema Allah subhanahu wa ta'ala o holli ko honno o tagiri tagoore nde. O inni wo tagoore nden ko cuɗi aduna on ko cuɗira, zuyyina linnaasi hubbu shahawati. Bani Adama o waɗanaama ko wiyetee kon mbelanduru. Yiɗugol huunde, cuɗaama e makko yiɗugol piiji. Jooni noon, si Allah subhanahu wa ta'ala waɗaano ɗum, honno alaa ko memmina bani Adama on, o memminoo annde activité makko on, kon ɗum o waɗata. Si ɗum ɗon wonaano toon, ko wiyetee kon as-shahawat. Si ɗum nanngaano wonkiiji, honno alaa ko ki ribbanoo. Donc, premier point on, wondema Allah inni o tagii tagoore nden, o cuɗii e maɓɓe ko wiyetee kon yiɗugol sonnaaɓe. Yo worɓe ɓe yiɗu sonnaaɓe, yo sonnaaɓe ɓen kañum kadi yiɗu worɓe ɓen. Ɗum ɗo ko as-shahawaatu, jogii ɗum doole e nder aduna o. Ɗiɗa mun ɗum, yiɗugol ko wiyetee kon jaw e ɓiɓɓe worɓe. E yiɗugol kañum kadi jawle ɗuuɗuɗe. E yiɗugol kañum kadi kaŋŋe e kaalisi, yiɗa ɗum fof. Yiɗa ko wiyetee kon neemoraaji ɗin, yiɗa pucci, maa ɗum otooji, litti, siga ɗiɗo piiji. Yiɗa remuruuji, sardenji, siga ɗiɗo piiji. Yiɗa ɗum ɗo fof. Ko ɗum ɗo aduna on cuɗira, ɗum ɗo aduna on lajinira, ɗum ɗo fottinira. Jooni noon, ko honto problème o woni? E yimɓe julɓe ɓen kamɓe, l'islam on waɗi ɓe ɓen kon alqays, tonngannde. Ko honno ɓe naatirta e nder ɗi sahawuuji ɗo, e ɗi mbelanduruuji ɗo, ko honno ɓe naatirta e majji, l'islam on no waɗani ɓe laawol. Yimɓe heeferaaɓe waɗi ɗum ɗo ko wiyetee ko mutlaq, ko werlitaa ɗum, alaa happu, alaa toŋe, alaa fus, ɓe naatira e majji no ɓe faalira. Jooni noon, ɓay ɗi no jogii doole. Ara nun ɗum ko l'islam o waɗiri laawol fii no ɗi naatirane. Laawol ngol ko fii honɗum? Ko fii yo moƴƴan bani Aadama on, moƴƴana siɗɗo makko mo wondi on, moƴƴana yimɓe ɓen fof. Ko ɗum l'islam on seeki laawol no ɗiɗo naatirane. Ɗum ko fii yimɓe ɓen fof. Deuxième point on, ko fii ma annen ɗon, ko tawata ɗum ɗon iimaan on, ko ma kombata ɗum ɗon, hara goɗɗum gono to moƴƴanaano ma, tawa faale on noddiima e mum, fooɗiima, tawa ko ma iimaan on jogito ma, fooɗite, darne. Sen ƴetti programme ko wiyetee kon sonnaaɓe ɓen, yimɓe ɗuuɗuɓe jarribaama e oɗo point. Ko ɗum Islam on inni wonde min daginani on gooto, min daginani on ɗiɗo, min daginani on tato, min daginani on nayo. Jooni noon woɓɓe goo kamɓe ɓe ronki ɗaɓɓude laawol no ɓe naatiri, ɓe naatiri ɗo no ɓe naatiri wo. Ɓe lorri, ɓe lorri, ɓe lorri. Fii honɗum noon, sonnaaɓe ɓen si tawii naatiraama sariya on no yiiraa noon, so a wondi e sonnaajo on, a waawataa mo fawgol oo ɗoo problème tun sortoɗaa. Ko maa financement jokka, suiva programme o. Anndi haqqee sonnaajo on ndaaraama ɗon. Haqqee ɗiɗamo o, boobo wona ɗon heɓeede on, ko fii yo aru e laawol organisingol, waawangol heɓtugol leñol yaagal, ko waawata sekiitugol ɓiɗɗo on, ɓaawo nde a maygol accaa mo ɗon, haray mo mari gorol ka o ɓaaroo, ko waawata sekiitugol mo ɓaawo, tawa kadi dammbeeji ɗin e yimɓe ɓen e leñi ɗin waawaali ukkondirgol ooriyee wano dammi. Ko ɗum ɗoo moƴƴini fii ɗum ɗon, si naa ɗum waawataano wonde. E yande sonnaajo waɗaaki humanede ɗo dewgal, hay si tawii goɗɗo ne'ii mo, ko maa tun yimɓe makko ɓe ɗaɓɓite haa yi'ee ine ko yimɓe makko ɓeni. Donc, en anndi ɗum ɗon ko hella ɗon. Si en arii programme o fii ɗee jawle, Lislaam on seeki laawol hollu maa ko honno ɗaɓɓirta jawdi. A waawataa ɗaɓɓude jawdi lorra woɓɓe goo. Ƴeew exemple wano programme fii drogue. Mooɓa jawdi drogue, e tawa woɓɓe goo no seetinoo, hocca ñooge ka tarawo. Donc, o anndi an on a moƴƴini ka maa kono a bonni ka woɓɓe goo. Lislaam on hinaa fii maa tun ariri, ko fii communauté on fow, ko fii moƴƴingol communauté on fow ariri, hinaa an tun jonata programme. Donc, so en iwii ɗon noon, jooni noon, ɗii ɗoo en anndi programme ɗin ɓay ƴewna wonde feeren o won e yaawa heñaade. Donc, ɗii ɗoo noon kadi bani Adama waawataa wonugol e ɓaawo majji. Nguuran maa on wona, maa aduna on wona, waawataa wona. Ko maa ɗii ɗoo tawee, si tawii yimɓe ɓe waawa e martingol, ɓe wuura e hoore leydi ndi. Ko maa ɗii ɗoo tawee nder ɗon. Donc, jooni noon, si tawii wonii goɗɗo goo o waawii wuurugol, iimaan o waawii mo jogitagol, tawa o waawaali lorrugol e ɗii ɗoo piiji, o heɓaali ɗi ko tiiɗi, himo faalanoo. Kono Lislaam on hollii mo yo rewir noon, o rewii ɗon, o heɓii seeɗa. O waawaali folkitugol rewa no Lislaam o wiiraa noon, o muññike, Allah subhanahu wa ta'ala inni moƴƴere moolanaande kadi himo maranaa laakara. Hara naa ɗum ɗon tun. Sabu ko muññi kon. O inni ko laakara ton ɓuri neema mawnuɗo on ka aduna ɗoo. Aduna ɗoo ko neema lannayɗo. E yii mo ɗoo, yimɓe ɓen jarribaama ɗoo, waawaali muññagol, maa tun yana e makko. Seulement ko o jogii doole, ko jogii ɗon kon sahaw, mbeleeɗe. Ɓe waawaali ronkude, buy yani e makko ɗoo. En anndi wondema ɓuri oɗo no ka laakara, si on ɗon holloyaama jamaa on, on anndi ɗon haray ko tawino kadi, seero alaano ton kadi, wonayno problème ka. Kono ton, ko iimaan on, ko njeddi iimaan ndin, jonɗinal ngal gaa, ko ɗum ɗo woni e yaltoygol ton. Jooni noon, an neɗɗo on personnel, hakkunde ma e Allah subhanahu wa ta'ala, hakkunde ma e yimɓe ɓen, ko honɗum iimaan on woni e gollugol nder ton? Nulaaɗo maaki, "Al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi." Ko woni julɗo yeɗɗuɗo, kelɗuɗo, jogiiɗo iimaan, o waawata naatoygol laakara hara o heɓaali defet ka laawol. Ko tawata o waawi jogitagol hoore makko, hara lorra wooɗi yahi hoore hella makko, yahi e hella hay gooto e yimɓe wuuridaaɓe ɓen e nder aduna. Woni julɗo, woni keefeero, hara a waawaali accitugol lorra ma yahna neɗɗo. A waaway kadi accitugol nafa hella ma yahna jamaa. Waawaa jogitagol hoore ma, lorra ma on hara yahnaali yimɓe ɓen. Si honno ɓe sappori ɗenngal ngal, kañum e juuɗe ɗen, ko ɗum ɗon woni hoore programme fii neɗɗo bani Adama, ko waɗata haa o bonna, maa ko waɗata haa o moƴƴina. Haray ko neɗɗo on fof woni ko sappaa nder ɗon. Ko ɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki, ɓe maaki gomɗinal ngal, "La yuqirru al-iman fi qalbi insani hatta yuqirru qalbahu." Ɓe maaki wondema gomɗinal ñiiɓataa nder ɓernde neɗɗo haa ɓernde ñiiɓa. Ɓe maaki, "La yuqirru qalba hatta yuqirru lisanahu." Ɓe maaki ɓernde nden kadi ñiiɓataa haa ɗenngal ngal ñiiɓa. Donc, ɗenngal ngal no jogii kon ko danger moolanaaɗo, ko waawata kombatugol fii lancugol hella julɓe ɓen maa lancugol monde on fof. Parce que kittire ɗenngal ngal no tiiɗi ɓuri kittire ɓanndu ndun. Donc, juuɗe ɗen kadi wasii ɗon. Donc, ini waɗi ɗo ko peesirta, no jeyaa kadi e peesirɗe ɗe Nelaaɗo wallini. Tawata si tawii neɗɗo jogiiɗo iimaan ko maa o waawa attirugol ɗee ɗoo ɗe mansa e junngo makko. Si tawii noon iimaan on ɗuytorii goɗɗo, no waawa ɗuytagol ka nder terrain, kono hollaa wonde ma naa o gondiɗo, kono ala o ɗuytoraama. Si o ɗuytoraama tun kadi, o heɓoya problème laakara. Hadiisa on noon ɓe maaki, "Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu." Ɓe maaki, kala gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala, gomɗinɗo ñalawma sakkitiinde, wota o lorru kawtal makko. Wonde peesirgal ngal kadi ari. Est-ce que imaanu ma on tiiɗi haa a waawi wonugo a lorraali kawtal? Hii, a heɓi imaanu tiiɗi o. Est-ce que o jippitike, lorra no naatude nder ka lorrude kawtal ngal? Hii, o watta yilla, ferma turu o. Sinaa ɗum, ko ɗin bakkatuuji naatuɗi ɗon, ko ɗin waɗata haa on tigi yahoya ka yiite, taw o suma beru majji, tawi o yaafanaaka, to o hette o adda ka nder aljanna. Parce que yimɓe jogiiɓe iman timmuɗo on, e tuubuye laaɓuɗo on, ɓen ɓe yaarata taw ka yiite. Ko ɓe iman mum ɗin si heɓi problème, si tawi tuubaaka gaa, ko ɓen ɗo yaarata ka yiite. Donc, ɓe maaki, "Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut." Kala gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala, gomɗinɗo ñalaande sakkitiinde, yo wowlu ko moƴƴi, maa ɗum o deƴƴa. En anndi kadi problème ɗemngal ngal arii ɗo. Ɓe maaki kadi, "Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim dayfahu." Yo teddin koɗo makko. Wonde kadi problème imaanu arii ɗo. Donc, ɗiɗo woni ko wiyetee kon al waznu, peesirɗe. Tawata neɗɗo on peesay hoore mum ndaara. Fewndo nde leer ɗo, ko honto mi fewndi? E hakkunde an e o jamaa, e hakkunde an Allah subhanahu wa ta'ala. Est-ce que mi alaa e lorrugol, mi alaa e tampingol? Ɗum ɗon ko neɗɗo ñaawanta ɗum hoore mum. Ɓe mo tampinde, yo yawno hen yaade o ferma turu o. Sinaa ɗum haray erreur naati. Jooni non, o imaanu mo reenuɗen ɗo, ngal gomɗinal ɗo, ko ɗum ɗo moƴƴinno sahaaba ɓen, ko ɗum ɗo moƴƴini moftamaaji feƴƴuɗi ɗin haa hewti en ɗo, ko ɗum moƴƴinen e mawɓe men Fuuta Jaloo, haa ɓe ne'i en e hoore gomɗinal, tawi hannde en waawi wuurugol e hoore leydi ndin, haray en waawi wi'ugol, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Donc, ɓay leerde muɗum to woni, jooni non no woodi heeferaaɓe goo dariiɓe inni wonndema aduna on fuu woni e kono ngal gomɗinal ɗo tawataake nder ɗon. Few. Ɓen ko innetee kon tawhiid, iman, ko ɗum ɗo martu, neesu ƴette no monde on huwondiri. No jeyaa e sariya gooto on wallinaaɗo e nder aduna on neeɓi ko sinta, kono hitaande e siècle kala de développement haa o tiiɗiino, haa aduna on fof mooɓindiri doole ari yani e hoore yimɓe jogiiɓe ngal gomɗinal ɗo. Ko ko wiyetee kon laïcité. Laïcité, dictionnaire ji ɗin fof ko holli laïcité ko wondema diina alaa. Hinaa wonde a golliray diina ka faalaɗaa. Kalima innugol a golliray diina ka faalaɗaa kan, ko kalima tuddirɗo bone on nder ton. Ko ɓe holli laïcité on wondema ko hamlu nas ila dunya, ko yo mooɓe jamaa on orienté ɗum fii aduna. Wondema naa yo diina tawi nder ton. Few kaɗɗike dictionnaire ji anglais, français, arabe, 10 yaltini naa. Donc, hombo sinci ɗum? Ko Yahuudaaɓe sinci ɗum. Fewndo on tuma, fewndo Annabi Muusa, ɓe inni wo ko troisième siècle avant de Annabi Isa, ko on tuma laïcité sincira. Ko fii honɗum o sinciri? O inni wondema o hoolaaki deftere Linjiila jippinde nden, ko deftere laaɓunde. O inni o hoolaaki aljanna no woodi, o hoolaaki yiite no woodi, o hoolaaki ummutal no woodi. Ko ɗum ɗo o addunoo on fikira ɗon ɓe sinci. Ka ɓe sincinoo ɗon non, wondema Annabi Isa nelaa e nder ɗum ɗon, wondema e nder quatrième siècle ko Annabi Isa nelaa ɗon, wondema ɓen ɓe wurti e yimɓe Nasaara ɓe wonnooɓe waltugol Annabi Isa no diina kan martira ɓe Annabi Isa feƴƴi. Ɓe yani hoore maɓɓe, ɓe keri o laïcité e hoore maɓɓe, ɓe pooli ɓe, ɓe senndindiri hakkunde maɓɓe e diina. Donc ɗum ko Europe, e on siècle on ko Européen ɓe ɓen yaltinoo ɗum ɗon, e collaborunoo e ɓeya, ɓe yani maɓɓe ɓe ɓeynini diina kan fewndo on tuma. Tawi on tawi Europe ko juzu kañum e nde ɓe seri e ley Italie. Donc Italie noon hari ko église o woni ñaawirgol. Rome, église on ɗon no ñaawira. Donc ɓe mobilise ka laïcité ɗa, ɓe kerewi ɗon, ɓe pooli diina Nasaara kan, ɓe bonni ka. Jooni noon, septième siècle on. On yaafo ɗon ɗo neɗɗo. Jooni septième siècle on. Ɓay septième siècle on ari, on tawi ɓe inventi kala noon, ɓe inventi noon laïcité, ɓe tiiɗi noon e mum ɗon, on tawi no moƴƴa noon, ko septième siècle ɗon. Jooni noon, ay Europe mobilisike ɗum ɗon, seulement e neuvième siècle on, ɓe ƴetti laïcité on, ɓe naɓiri hella Sharq, ka Arabe ɓen. Neuvième siècle on ɗon, ɓay ɓe hendoyke yaari hella ton. On tawi naati e nder muɗum e Égypte, naati e muɗum Turquie, Naati e muɗum Iran, naati e muɗum Suriya, ɗum ko ɗum woni Syrie, kañum e Tunisie, kañum e Irak. Irak kañum ko lanitooɗe siècle, 9e siècle, 19e siècle on, ko ɗon Irak naati e ɗum ɗon. Donc, ɓay hinon jooni ɓe évolue ɗum ɗon e ɗum ɗon jooni, wondema ɓe yilti noon, ɓe fawi ɗum ɗon noon aduna on. Ɓe combat ɗi on, ɓe inni wondema hannde kadi ko ɗum ɗo sattine moƴƴa noon, hara yimɓe ɓen waawaali gollitirgol diina juttiika ka. Ɗum ɗo noon woni o attaque man ɗo, ko elmingol ko ente kon gonɗinal ngal e nder ɓernde yimɓe ɓen. Ko ɗum ɗo aduna on lan fof hawtude ñeɗɗi ɗon. Donc, jooni noon, ɗum ɗo ko ma darane wondema ɓe wata senndirde hakkunde jama on e Allah subhanahu wa ta'ala. So ɓe senndini hakkunde jama on e Allah, ko Allah anndi ko honɗum moƴƴini tagoore nden, kanko tagi tagoore nden. Ɓe wawata ngol tawa yimɓe ɓen no taga. Ɓe inna ɓe huutora jama on, ɓe yiida ɓe e neɗɗo taguɗo jama on, on jonni ɓe facture on, ko honno jama on huwondirirta. Kadi a tawi oto Allah moƴƴina, a wata nattude e maggal tun a yiidaali e wonɗo nder ton. Jooni noon ko ɓay ɗum ɗo waɗi, ko ɗum ɗon waɗi o piyondiral aduna ɗo. Ko wondema si jama on hettaama, elminaama e programme si gonɗinal ngal, wondema on sa jama on fof fotta wona huunde wootere, hara on sa hawre alaa. Jooni noon kala wi'uɗo wondema gonɗinal ngal golliteeki Allah subhanahu wa ta'ala rewete kawa leydi ɗo, ko on ɗum fawete wondema o waɗi violence e nder aduna on, o holli criminel-yaagal, o holli luutondiral, ko visance, ko monde o visani kon, o ɗumanike nder ton, o rewaali feere mo no woniri. Donc, jooni noon, ko no ɓuri ɓe jonnude e doole ɗo? Ko ko wiyetee al ittisal, communication ji ɗin. Ɓay ɓe communique noon e nder aduna on, ɓe communique e monde on. Tawata neeɓi hari an ɓiɓɓe ma ɓen ko an tun woni e communique gol e maɓɓe. Hari on tawi mawɓe men ɓen communique e meɗen, so ɓe expliqué en fii gonɗinal e hulgol Allah subhanahu wa ta'ala e honno goɗɗo wonirta. Ko ɗum waɗi no o wiyno mawɗo gooto no jogii guluuji tato yimɓe e nder village, fof no nanani mo, hiɓe ƴetta diina e junngo makko ɗon, hiɓe huli Allah subhanahu wa ta'ala, hiɓe juuli. Ko parce que kamɓe ɗiɗo tun, kamɓe ɓen tun woni e communique o. Jooni noon, teleeji ɗin, kañum e radioji ɗin, e information ji ɗin fof communique ideeji yimɓe orientiiɓe fii aduna. Tawata gonɗinal tawaaka nder ton fof. Jama on noon hendike ɗin ideeji gooto, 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 haa jooni a wowla tun fii diina kan. Yiya neɗɗo mo anndaa fii makka no daroo yedde few, maali so addi idée on ko tawata ko yo inni wondema diinaaji ɗin fof ko gootum, wondema ko neɗɗo kirkitoowo diina woo fayde ko ɗum addi yeddindiral ngal. Sinaa ɗum, yimɓe ɓen fof haray no waawi wonugol huunde wootere, haray chrétien ɓen kan kay anndaa ka kay ɗo gooto anndaa ko mbo naata aljanna. Ɗin konnguɗi haray no woodi e hakkillaaji jamaa o. Donc, haray ɗum ɗon waawataa wonde yimɓe ɓen si ɓe senindiraama e gonɗinal ngal, ɓe waawataa wuurugol. Donc, ko gonɗinal ngal waɗata sonnaajo o ɓorno hijaabu makko on, o suuɗa ɓanndu makko ndun fof, o rewa Allah subhanahu wa taala, o wona ka nder suudu makko. Ko gonɗinal ngal waɗata neɗɗo suka, o hunjoo Qur'aana, o reena hoore makko, tawata o waɗataa ko boni. Hay so mo mari feere muɗum, haa saanga o jombi o, ko gonɗinal ngal waawata ɗum ɗon. Ko gonɗinal ngal waawata jebbilugol goɗɗo sonnaajo e ley koyɗe moodi mum, maa jebbili ka suka e ley koyɗe mawɓe mum. Birisman o waɗa. Ko anngal gonɗinal ngal addi désordre on. Tawata jooni a waawataa birisugol ɓeyngu maa, a waawataa birisugol ɓiɓɓe maa. Yeeso ɓe waawataa birisugol yimɓe ɓe, mo kala wonani hoore mum, ko wiyetee kon hurriya mutlaq. Tawata waɗay kala ko faala. Tawata goɗɗo waawataa mo birisude. Ko anngal gonɗinal ngal waɗi ɗum. Donc, haray ko maa arten, ko wiyetee kon newgol jamaa on e gonɗinal ngal. Wano Allah subhanahu wa taala wiyetee noon ka Qur'aan. O inni, "Ya ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara." Dande hoore mon e ɓeynguure mon nden yiite. Allah subhanahu wa taala no yewti fii gonɗinal. O inni, "Qad aflaha almu'minuna alladina hum fi salatihim khashi'un." Allah inni malaama e gonɗinɓe, sabu kamɓe ka julde ko ɓe yankiniiɓe, ko iman o waɗata ɓe yankino. Inni, "Walladina hum anil lahwi mu'ridun." Ko woni tun kamɓe, kala ko yewti e meere, hiɓe ɗurni ɗum, hiɓe pottiti. Ko gonɗinal ngal waɗata an e meere martondira. Si tawi a alaa iman, a waawataa durugol meere nden. Hay an e meere en jokkondi, ka jooɗiɗaa o meere nden no ɗon. Hino ka nder ɓernde ma, ya wondi e mayre. A sertataa heɗagol musique, jippugol suudu ma, waɗugol ko boni, donc ko juuɗe, ko ɗiɗo piiji fof. Haray alaa no waawaa sortindirde e ɗum. Ko gonɗinal ngal waawata attaquegol ma, Wattude Allah subhanahu wa ta'ala waɗe neɗɗo moƴƴo, tawata yimɓe ɓen fof waaway huwondirgol e ma, tawa no weli, tawa no foti, tawa ko hawa ɗon. Waawa wondugol e sonnaajo miskinaajo, ay yatiimaajo ko nder suudu ma. Ƴettaa ɓe, jetta e junngo mawɓe mum, e ɓiɓɓe mum fof, addoɗaa, jonnoɗaa an. Ko an anndi ko ndu waɗata, sa piyay, sa yennay, sa ñaaɗanay, ko an anndi. Ko gomɗinal ngal waawata intervenugol ɗon hakkunde mooɗon, haa waawon faamondirgol, wuuron ɗon no ɓuttiri. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Inchallah, jooni hara hannde naati no ɗum tawi 10. So jooni wiɗen wonndema al iman yazidu wa yanqus, ko wiyetee kon iman no ɓeydoo, no ɓuytoo. Yazidu bi ta'at, no ɓeydora sabu ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala, janngol Qur'an, jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala, hulugol Allah. Ko sabu ɗum gomɗinal ngal ɓeydoto, no ɓeydoo haa fota wa pelle, tawata si iman on tiiɗii, hannde kadi a waaway hulugol Allah subhanahu wa ta'ala, e wonda e jamaa ɓe hokka haqqeeji maɓɓe ɗin. Sa jonnaama kaalis ɗi hetto, sa hocci ɗo 1 million de dollars, si iman on no ɓuri on ɗon 1 million de dollars, ɗi hettoto. A yi'ay ɗo gonɗo no tawa senni no waali, tawa iman makko no ɓuri on senni, o nodda pay ko no ndaari kon ɗo waali. Kanjum hocci. Onon iman on no ɓuri on senni. Wondema yawya ɗon haa feƴƴoya ɗon, si yahi yaa iman on ƴawndiro e 50 millions francs ma 100 millions. Peesa, peesa, tawi 50 millions o ɓuri iman on, ɗum ɗo wiya tet, feƴƴa. Si tawi iman on ɓuri 50 millions on, ɗi hetto. Goɗɗo ko ari Madina ɗo, o senzi ɗon 1500 euros, o ronki jonnugol e mbuuɗi ɗi. O yaadi e euro ji ɗi. O fotti ɗon tun, dewi ɗumani toon, fii junngo mo, o yaadi yani mbuuɗi ɗi. O fotti o woni ɗo, yimɓe fof mo woni. Min ne oɗo yahi, on anndaa mo, o anndaa on, ko ɗo waɗi senzi. Min jooni ko heddii ɗo, ko imaanu mo Allah subhanahu wa ta'ala yewti on, est-ce que himo wondi e makko? Si tawi mo wondi e makko, habboɗen mo. Si tawi noon imaanu on alaa ɗon, en yi'ataa mo. Ne wonno haa moggo alansara, tawi mo mari chantier de quartier ji gaay, ko toon woni darnude, o piye junngo ngon tun, o tawi 1500 euros ka jiifa makko, o dogi per haa mo e Madina. O yewta ɓe na miijo men heɓude mbuuɗi. Yimɓe ɓen fof mooɓi. Ɓe ƴeewiri mo a baleero. Min, he, Ko problème. Parce que ɓuyno anndi ɗum ɗo no ŋalɗini ɓe. Sabu honno no ɓuyde iman on kamɓe. Donc iman on himo ɓeydo haa o wona o pelle. So o ɓeydike tun, o wona njuuri. So o woni njuuri, ko fuɗɗande mo mo wonduɗaa ka suudu on, ko on adoto anndugol kam. Si tawi on hoolike ma, sonnaajo ma on, so o hoolike ma tigi tigi, hara o hutaaki ma, hara a heɓii gomɗinal. Parce que ko ɗon adotoɗaa taw pratikugol feeren on si feƴƴaa ɗon. Si feƴƴii ɗon kawtal ngal hikkiiɓe ɗon ɓen, e hikkiiɓe enɗan ɓen. Parce que Qur'aana on kañum kadi ko inni, problèmeji ɗin si waɗii, ko ɓattiiɓe ma enɗan ɓen tiindotooɗi. Jooni noon si nafa on kadi arii, yo ɓen kadi ado heɓugol. Ɓay wayɗo tun pansa on ke si waɗi ko ɗo accident, fof aɗa ndaara balɗe, accida e yimɓe ɓaɗiiɓe enɗan. Ɓen ɗon tawa alaa ka ɓe hay ka ɓe tiinde. Jooni noon ko honno heɓirta moƴƴere, tawata ɓen ɗon memata. Ko ɓen adorta, ko ɗum Qur'aana wi. Donc, iman on, mo mari exemplaire moolanaaɗo. Ko tawata si tawi tun o woni rasikh ka nder ɓernde ma, wallahi, hannde kadi a haajaaka e huunde, a hula e huunde. Parce que hara ya hooli hoore ma. Kono si goɗɗo ko waɗi ka suudu ma, a hawti ɗum ɓeyngu ma, ni goɗɗo lanndi ɗum ɗo fiya, maƴa. Anndu, ya e problème. Nan am hakke tan, parce que ya anndi, imanu ma on, permetaali ma waɗi ko goɗɗo goɗɗo. Alaa ko maƴƴa. Donc, on goɗɗo inni noon no ɓeydo ɗon kam no ɗuyto kadi. Ɓen no ɗuyto haa heddo, o hoɗata e jabbere jara, wano karbani. Ɓen kadi si delkun ɗon heddike, fii kun ɗon kadi e ɓernde ton, si on tini maayo luttee ka yiite. Wandi ton imanu no jogii important. Ko hoɗata e kardal ma jabbere jarra, si heddike nder ɓernde goɗɗo iman, jahannama sokataake tawi mo nder ton, o yalta e sabu kun ɗon. Kono noon haray o naatoyi ton. Donc, kono ɗuytori o problèmeji ɗi waɗi, kono ɓeydori o défense o waɗi. Jooni noon ɗo misal. A yi'ay ɗo goɗɗo si innama jina, o ina subhanallah, o memata. Yergo de subhanallah, o memata. Kala ko ina subhanallah. Kono ɓay tun, ka problème dewi, tenkigol riba o yahi haa heliimo hoggo iman ngo naatiri ɗon. Ka iman o sakkinoo ɗon, on ɗon sahawa ari heli naati. Haɗa no, o heɓay défense ko ala ferma ko jol kun ɗon. Hay mo jooɗi ɗon e hoore machine, e hoore riba, emo calcule, emo ñaama riba. O anndaa riba o no mari degré, dangeejo ɓuri zina o. Kono so ɓato mbiye sonna je tasiɗo ene subhanallah. Ko parce que hella ɗon on, imanu no satti. Kono hella ɗa, ɗi ɗon heli naati hoggo ngo. Anndi ko imanu woni défense o. Donc, jooni ko no faaɗen innugol. Ko mawɓe men ɓe no wakkilorno janngen ka alliije non haa mobilise ɗen. Seeɗan on lanndike ɓuri ɓen jeeni. Si on ɗum non en tiilondiri e aduna on fof. Keeferaaku moƴƴinaama, ngu waɗanaama jawle e laamuuji e dewleeji e piisaaji fof. Ngu innama ko mangu fawe jama on, obligatoire ma. Donc, jooni noon no lanndi concentré no man ɓuri mo mawɓe ɓen concentré ni ma. Si on noon kamɓe, hay ko e remu ngesa waɗen, booto on ɗo ɓe mooɓa fayi ɓe ñammina ɗon, hay ko ɗum woni concentré ni ma. Hannde feƴƴaama ɗon. Hannde ko ma heɓen ka huɓurana hunjete, heɓen lekkooji, heɓen piiji fof. Kono ko huunde, ɗaɓɓani daren parce que leer nde yoni. Kono ko huunde wootere tun. Min mi yahi ka duɗe ɗo wona hunjeede ɗe nokkeeli buy e nder saare nden ɗon. Mi ɗowti yimɓe goo toon, mi ara fayɓe no timmini Qur'an. Donc yimɓe ɓen fof welto, mi welto kadi ɓay ko fayɓe timmini Qur'an. Kono mi sino huunde wootere to ɓiɓɓe patron ɓe ɓen tun woni e yiwde no hunje ton Qur'an. Parce que ko min sammi e 1 million wona heɓe. Fii miskinaaɓe ɓen ƴettunaaka programme few. Donc ɗum ɗo noon waawata en moƴƴangol. Ɓiɓɓe patron ɓe ɓen tun waawata gaynangol en defandugol o projet. Mawɓe Fuuta ɓen ɓe mooɓuno génération on fof ɓe janni. Donc jooni ɗo ko ma seeɗa e yiitite, ndaare programme ko honno fof waawirta heɓugol nder ton. No ton ɓiɓɓe goo jogiiɓe hakkille huncotooɓe hoore soodee sotte. Ina yayni ko payko maa kon tun finance sotte. Ɗaɓɓe rijal, ɗaɓɓe worɓe ka nder teere, tawi ɗaɓɓu worɓe e ɓiɓɓe men ɓen. Ɗaɓɓe worɓe ka nder teere, ndaaren si e yaltoy ka. Si tawi ɗaɓɓi worɓe, si tawi e jogii moyen, a yii paykun no ɗon faala tun janngude, moƴƴo makko alaa moyen, yoɓan mo. Tawi on kafoye e baraaji ɗi, o defande kadi, ɓaawo, ñande goo no gasara ma, yo jonnite hay taaniraaɓe ma ñande goo. Ko ɗum ɗon waɗi wakkilagol ɗuman noon. Sukaaɓe men ɓen kadi, yo ɓe anndu, yo ɓe hippito e o terrain mo ɓe yimɓe puyɓe hippiɓe e mum. Ko honno ɓe ƴettirta neɗɗo gooto hippuɗo tuubanteeɗo subaka Amérique, on puɗɗo ɗo duuɓi 10, bonnana en ɓe millionji sukaaɓe. Tawa ɓen kañum en yaltini on e hoore ɓen hakkille bonɗe ɗon. Tawa tawi na yuɓɓugol man tuuba darni Amérique, darni Europe. fii aduna on taw, hara programme fii diina tawaaka. Yo ɓe yittude on ɗon terrain, terrain ɓuri on ɗon ari. Yo ɓe artu ka Qur'an no gaa, sukaaɓe wowɓe hunde ko Qur'an no wakkiliiɓe, jogiiɓe haqqille. Kono sabu hippagol ɓe e ɗin puyndanji ɗon, hara ɓe waawataa hettagol. Donc jooni on, ko ma communiqué jamaa on moƴƴa wakkilo ɗen, communiqué jamaa on moƴƴa non, e affaire Qur'an on, e affaire diina kan, publicité, finance, mobilise ɓe yiɗindira. Alaa yo yimɓe ɓen woni hino wittondira, tawa ko yimɓe fewtuɓe huunde wotoni woni no wittondira. Ɗum ɗon moƴƴa e diina. Tamar goni na timmuga waɗi ko Nelaaɗo maaki kon. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Yiɗan siɓɓe ma ɓe seyɗanɗa hoore ma kon. Si goɗɗo no boni, ta añu mo. Si yan e goɗɗo na nguno, ta añu mo. Noddu mo e diina ka, yiɗan mo, ko wentu mo. Towno mo Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo towni ke heefera ɓe ɓe feewi. Julɓe ɓe ɓen fof towanto yimɓe ɓen. An kadi ko ya toro. Tawi goɗɗo no e peewa, weltanoɗaa mo. Tawi goɗɗo no e ɓoylaare, townoɗaa mo Allah subhanahu wa ta'ala. Feere ngol lannaali ɓe. Woɓɓe goo yotta e peewal waylitoyo. Allah subhanahu wa ta'ala danden. Tawi ko yimɓe bonnooɓe goo artata ka moƴƴire, woɓɓe goo kadi waylito. Woɓɓe goo kañum kadi jokka ko moƴƴi kon haa mayda en. Woɓɓe kadi jokka ko boni kon haa mayda en. Allah subhanahu wa ta'ala danden. Haray ɗo leerde yoni, haray kadi feewi ko yaafugol e hoore ko sonkugol hoore maɓɓe ngaa. Min non kadi mi sikkan non ɗen ngal anngal ngal laaɓa moƴƴa, haray o rewno toon. Haray toujours ko ɓeydugol courage gol jamaa on. Haray mi yettude e toɓɓe ɗen, wota gooto inni ko ɓiɓɓe mum tun financata. Financen ɓiɓɓe ɓen, ɓe feewi, wakkilo ɓen ɓe jannga, ñande go yiya résultat ɗum ɗo, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓan.